Lawol jahangal mi ummi mi yotan ado lawol alaran hunde boɗɗum be hoɗay amma min bo mi laari je boɗɗum. Bismillah ya Allah dole mi watta mawɗo min bo mi limta ko sali hande mi hoosi jangal nden bo mi laari nawni nder lawol jangal ayye mi laari boɗi e de'ele nane e nayi mi yiɗi be man ayye derdirawo jodule nanu halam maɓɓitit noppi maɗa fama ko giɗmi wigo Mustapha mi yummino les dada e baba ayye ɓawo min kam to mi laari ko ɗo mi toyan to onasti lesdi am se mi wiya kanko koɗo hande bo min dayam faydi hoore am lesdi janandi. Lawol jahangal mi ummi mi yotan ado lawol alaran hunde boɗɗum be woɗay amma min bo mi laari je boɗɗum. Ayye mi nasti lesdi nden bo mi laari ka yefi nden man mi tawti yimɓe feere bo nder lesdi man ɓe ɗo joɗi hayru nder lesdi man wala ko ɓilli asema kamɓe hoɗɓe min bo mi koɗo mi laari. Asema koɗo ɗum hayru asema koɗo ɗum barka nder hoɗɓe man kan ton man mi laari bo boɗɗo. Lawol jahangal mi ummi mi yotan ado lawol alaran hunde boɗɗum be hoɗay amma min bo mi laari je boɗɗum. Hani a fama aynon jonde duniyaru bo hande bo ndayam nder lesdi janandi mi wi nden bo mi numti komin mi watta jananɓe hande bo yiide nangi ɓernde amin nden bo mi laari bo yiide goto nder lesdi bo jananni. Lawol jahangal mi ummi mi yotan ado lawol alaran hunde boɗɗum be hoɗay amma min bo mi laari je boɗɗum. Mi tawmi danejo dow lawol on mimo yende man ndiyam toɓi lesdi mo fufi sey mi wi boɗɗo min kam o nastiyam ɓernde banni o wayliti o lartiyam dow e lesdi nden man ko o jaabi nden man ko o wiyam ayye min mi worte saare darajande ɗako sambo waɗata do lawol tokkam laaru sare men nden bo yerbu himɓe ma himɓe komin yewta be maɗa. Lawol jahangal mi